Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh min garti adamon Kumpital e demgal pular tawnon ko ayaw murabitun waranta mon yontere kala e odo saha ngartindi Kumpital ko ni sifuri ina wayna jonde jagorde leedi men be jodiima nyande talata bennudo tawnon ko mayirde hitande 2013 ina wayna be buri halde hen ko faati e halde ko faati e bilje poddo gollale do e 2014 tawinon ma won temedde nay milliard e ko fabi landa ta wasul to wuro jigeni to ina wayna kambe koy mabbe yime mabbe wombe ton ko mbadi seppoji ngam hollirde mette mu en to e fedde halfinabe ko faati e lawdinde woteji noddirtende seni wombe ton be de wonno be bi won jodorde wotere ko landa mabbe o fonno jeyde ina wayna totta dum ko landa lamgu landa IPR ben taw kadi ko gollotobe e societe biyetelo Tazias taw ko be jippinaabe golle mabbe kambe non be badi seppoji taw ko hato damal galle hore lendi e wiide yo hore lendi yo wallube artirabe e ko to bangi golle mabbe de wono pular wi ne namnoto cinji mum ko cincho wudum kip lady men murabitun fettobe fugo koyngel de wono don gandi ko be yabe to Afrique bangi wargo ko dum non sabi hono tele Mauritanie wadi hen hono ko ballal mum mangal ina wayna uditini wi kala cokluudo ko faati e ballal yo addu wodo ko wallibe horejli ndi e hore mum ina wayno hirjini hono gendi yankobe horejli ndi mum horejli ndi kanyme hore mum memtima jayba mum wadi hen ballal e societe sinim e gede e societe ji kewdo e ler leydi men ha e himbe heribe en jokkudere so Allah jabi e sow samba taw non on ko jangino to dudal jabi hatirde o tongara men ko ina wayna jonde jagorde lindi be jodima a be jodima talata bennudo e gardugol hore lindi Muhammadu Abdul Aziz tawi non ko jonde mabbe sakkitere hitande 2013 kadi ko halde ko ko faati e bilje poddo hutarede wala poddo gollerede e 2014 dum non ina wayna ma won hedde temedde nay million e ko fawi dum non fof temedde nay milliard e ko fawi ina wayna dum non fof ina foti gollerede ko faate hitande noddirtende 2014 de do wono non be bi ina wayna gollede ko golle payidini kadi ko golle poddo yubbinede ko no haani de wonno be bi ko galongu ko kanyum reeni ko faati e leydi di ben taw kadi no binuden ni ben gollotobe e Tazias ina wayna be badi seppoji taw non sabi seppoji di ko kambe koy mabbe e kalasaji ko be jippintebe e golle mabbe ko dum no sabi be badi hono dido seppoji hollidde mette mabbe no febi de wonno be bi dum don fotane wonde ande fotane wonde jango dum don ko yaware ko dum no sabi be jehi hato damal galle horejo lendi be kolli dum ko faati e mette mabbe ko faati e sunare mabbe de wonno be bi belma horejo lendi waw itande be dedo calele de wonno pular wi neddo namto cinji mum ko cincho gollotobe to Tazias jippinaabe golle mum en wone mabbe ben bi be ngitta koy dow fenande ko dum saabi e wodo saha be ngoni koy seppoji be jehi ha to damal galle horeji leydi ndi be bi dum yo wallo dum be ndutto e liggeyaji mabbe kono non ha joni ala ko gasi hen kambe non be bi ko hen be ngurni sukaabe mabbe e be nyaagi laamu ngo yo wallube kono non societe o wi ko wadi be jippinde be ko golle societe o koko usti kono non ben jippinaabe golle he njirani non to wuro jigeni to ina wayna seppoji mbadi ton taw non ko landa tawasul ko ton be ngoni ina wayna be kolirdum ko mette mabbe de fedde halfinaabe ko faati lawdinde woteji noddirtende seni de etti ko faati jodorde wotere hono totti landa IPR so wi'ama landa IPR non ko landa lamungu be mbi be ngala hen hande be ngala hen jango yo fedde halfinaabe ko faati lawdinde woteji yo be yewto golle de no handirni so be yewtaki kambe non ko be jokkobe seppoji mabbe ben taw kadi no mbinuden ni ben gollotobe e Tazias ina wayna be mbadi seppoji taw non sabi seppoji di ko kambe koy mabbe e kalasaji ko be jippintebe e golle mabbe ko dum non sabi be mbadi hono dido seppoji hollidde mette mabbe no febi de wonno be bi dum don fotane wonde ande fotane wonde jango dum don ko yaware ko dum non sabi be jehi hato damal galle horejo lendi be kolli dum ko faati e mette mabbe ko faati e sunare mabbe de wonno be bi belma horejo lendi waw itande be dedo calele de wonno pular wi neddo namto cinji mum ko cincho wodum
ben taw kadi ko kipmo leydi men noddirte do Morabitoun ina wayno non gandi ko be kalifibe to Afrique d'Isit wala bien Afrique bangue wargo ina wayne kambe ko e mabbe e odo saha taw non ko ayawo leydi men gendi o ina wayne ko ko wanno ko faati nyalawmaaji e bandu men kala jogido ko faati e ballal adda ballal mum no hanirta ni horeji leydi e hore mum addi hen ballal mum taw kadi ko ballal payodingal kadi e societe ji kewdi ko wayna sinimen ko wayna banque centrale ha himbe heribe taw ko bibbe leydi goto mabbe fof addi hen ballal mum de wono on gandi ko ngolo lawol woni go leydi men ina kalifo ko faati hono kawgel taw kawgel towgel ko dum la sabi horejo lindi e hore mum o wasiyima o wi bibbe lindi kambe fof yo goto mabbe fof yo ettu fulla mum e fayde mum rokko hono equipe mo leydi meden belema equipe leydi men belema waw addudi hono ndido jenaari mawdi no dirtedi kupo dum don non ko leydi di fof ina nodde e kewal o wi gadi yo bibbe lindi e kanyumene koy moyen yo popban equipe leydi men ciusla be ciasabe nde wonno neddo hulata yewete ina wayna kew kewe 2013 kew kewe 2013 wonko kewi hen ko hewi dum non non en badino hen kadi cimtol taw kadi wanano men dum ko Anissa Ba 2013 waynima kew kew kewde hen golle gollaado hen to bangue laamu made wonno kuuji luwade bowal laadi diwode kessal ebbande habde e belin workshop kono seppoji kewdi mbadi to bangue lunjibe no jertebe koden ngam salade yadude e lamungu tenci non to bangue woteji seppoji ben ittabe e golleji mumen ko wayno Tazias MCM e helbe beji hen to boji workshop ha won leji njoli 2013 woni lawol gadanol equipe leji men murabe ton tawterede kawgel fuhu kengel to Afrique bangue wargo woteji to bangue jipiteji e meriji njubbinama e wasde tawterede hewbe e landaji lunjibe noddirtebe code kono kadi bibbe Mauritaniyaabe njejjitani ko 2013 bambare gardinode suudi sarteedi leji men ko den hitande urutti e jomo makko neddo fo dogo so namda mo hol gondo bambare e yurmande Allah woni makko eden gandi bambare ko gorko pullo biyo mbimi futanke darinodo e saha mudum cialinodo kadi aussi ko futanko mbiyata yaware mbare ko neddo mo gandanda horema mo Allah fewni tan sa wiade sifo mbare ko kem wiide ho sahaaji sare na ya jumat kala fasono ngalduda e mojjere ko don tawta mbare ko gorko darinodo tiagal nde o jangoy o arti nde o woni mosov ko wadi son yimbe ji nde o woni e parti opposition yimbe fo gandi ko woni hen nde o natti kede parti pouvoir darne makko furan ko be ne wada e mo holliri so tayi wonde ne fo mo potuda ci kala ko on mbare buri fagande ne do fo mo jiida ci kala ko on mbare buri wadande donc mbare e ko mum ko ko dokki Allah no kemi widni hol ko fodi jangede e mbare fodi jangede e mbare ko ko mojjere mudum fodi jangede e mbare ko ciusal mudum fodi jangede e mbare ko ko darnde mudum yidde wallude ngati mbare wallirta neddo wonde bod andi o wallirta neddo wonde minengondi e hasi nde neddo ari e mbare hala haaju mudum o it o wadana dum ko foti wadana dum ko taw anda jomu to jeya anda jomu no yete donc hono dum non foti nyembede yimbe be ko neddo hoto wi wonde mino o ko mami anda kari tan ndemi wa waddude mudum won gede won e so tawi won ko Allah hollu hokkuma won ko Allah wadama jew yaadude yimbe be mbasa wiide ala jewata neddo am burto ballade wala mo ganduda bambare wurduno e kaadruuji murtanaabe ko ngurdam njoddam ngati ala kaadru mo bambare yawino ala kaadru kadi aussi mo bambare watuno yitere dum don woni ngurdam mo jam e ko mbare leddi fono potori sa yiomu yimbe be en ngarda hema ko ni ci kaaho be don kala gadiide arde ci kaaho ala mo mbare jogi so wana be don sa yidi mo goddo kadi mbare e dokke Allah mbare en metti sifade kono kadi windere nde fof wasi gorko e nder worbe on woni Madiba burdo andirede Mandela dum wonno jubbande e kewkewa 2013 2014 yo wonan amen bural e bamtare
ko fate ndedo hitande gasne ko fate 2013 neddo mo namdida fuf ma halan hen ko buri wawde teskadi ngari neddo fuf ko faandare mum e pinal mum wiyata dum adi wala dum adi min gede joy mar nangi hen gedal gotal gal ko Sankare Nelson Mandela di Madiba on ko mum ko enen foren gandi ko dokke Allah to Mandela ji jibinado no Mandela habirani ha hibi lamu ha wadi balebe e wodebe yo kawrit Afrique du Sud e mettede be badade ha kandude kam ko wonno apartheid pinambia min de addani kam lamade mari itte balebe mara fawo e dow wadebe jidmi ko ne fof jiden yum moy baba ngari leydi ndi enen dendi dum gedel gonel gel gel ko Mandela wadi ko hande ene fodin tiski wona hunde webdi Mandela wadi ko premier mandat mum woppi ari do joni des chefs d'état lami be nan do jattini itterbe men do ron ko coup d'état wala ko hay goto anda donc ko yode Mandela fof ko wiide no mbami timmudi ni no mbami softudi ni no mbami jogade gandal ni no mbami jogade pelital ni fof lamu natanem ko ha mo de jattino hen gila tan mo do fobentuno tan ha so yimbe batta urna dum ko gidel gadanel ged dum ko faté Mandela ko wana min tan ko aduno fof teskiti heno makko webani gidel didibel gel ko Edward Sedwen Sweden en laba makam aduna hande o ko biyaton do internet ko biyaton informatique ko dum won ko kala nomi gede fof yimbe gaccudi tan ngurdam mumen e suluji mun fotene jagana beddo e Facebook wala dum do en laba ma hande ko les États-Unis ala fo ko goppi ko faté leur propre sécurité ngati kedido numéro téléphone président be Brésil acciani hay goto en kolliti wiide kam hankadini yimbe be fof batti rentade gande wiide kalnen sukabe wona ko neddo namda internet fof hala gedel tatabel ngel jagudo hakilam ko faté Chine populaire pour la première fois gadunul be nuldi satellite jodima e la lune datbe me gandal eni tongi dido dubi sappo garoji la Chine wonat ko parmi les pays les plus puissants au monde leydi non so aldi haldete leydi so aldi demgal mum halete parce que ko faté njeygu ko faté pinal ala sago yimbe puddo haldude mabbe ngati Chine wona comme les puissances occidentales andonobe et tout cela ko un pays du tiers monde bo yani ko dañi pinal mum ha yettimoto yettido hanke din kanum ne gadal mum e conseil de sécurité yaltat ko ha tim gedel nay melbel ko Mohamed Morsi en Égypte en ji kala to dillere wade e leydele men de jidu ko yimbe tesko ko halete ko démocratie neddo toddoto mo yidi so toddima mo yidi so hawi ko kanum laamoto holko teskiden leydele men heben wadi des partis politiques les partis politiques ko ngullatan kono ngala assise ngala discipline woni needi be halina dum e télévision goddo bimi ko wiyete les frères musulmans wala les islamistes mbawda wiide ko miijo mabbe a fetchani miijo mabbe kono be njugi pellital e be njugi needi ko faté woteji il faut ko yimbe be ngaccana be ngedon gedal hasata bay neddo ni hal kam gedo mo djem kambe nyande wote dawi be mbar kon yohobe jihad ni be pinet subaka law be ngara be ngota tim so be kawi yimbe be mbiala kambe gaso be ngare be bonno démocratie e be bonno titi ndaro de kabono mabbe kadum tadi wona felli lami ko funti lami onon mbade kambe de gondone gal don pellital en ji non kala kambe nento be ngari programme mabbe ko adibe lamuko be mbiya be mbade dum so mbiya mbade dum be mbiala ko faté liberté individuelle ben bonne ben sibin misala ke ben bonne be bimi ko so wonti ko don ciubo o don kala onon ko jaatum don en beddeji don gullo ko mbade onon fere aussi ndar don mbade no mabbe sa jetti joni le cadre de la Mauritanie ko dum bimi ka le cadre tawassul haydara be ndari tan be kebiko widara ngignebe non tiagal bawdi dum minan gadini gede badini min ko mi jaltude gede badini e gedel gadnel ngel sa hali a riddi ladde ha gayni ngartato ma do enen wotiji baddi nyandendi udar dum ko election presidentielle mo podden wadde 2014 kala jugido hakilde ene mijo walla ene jangina walla ene yidi leydindi nyaagoto Allah tan ko yalla dandu en idido wotiji garuji ngati so wonti ko yimbe non gota buru mojjir ko njahay e diddal njahay e pamundiral njahay e confiance kar ko njeta do joni
kala ko wiyete wote l'élément numéro 1 c'est la confiance entre les différents acteurs politiques kambe toddrobe be ndara lamungu c'est ton confiance ala ko ne mabbi hay goto anda ko jogori jibindi ngati wiide tan mi hepti lamu tan wala mi gagnimo tan mi jodima jango jango no wawi addude tiadele dum non mi tongi sur le plan international mi wawa gaynude to mi halani enen ne ko woni men do en ko 2013 ko gele didi njalti hen gedel gotel kala to jaada hande en afrique africain ji be pini hankadi ni be pini won tan ko wawa binnude won tan ko neddo wadan non den tawde da jogi lamu tan da jogi dole njabba tan ben hankadi ni kala to jaada hande en afrique en tant journaliste on a min halantuma dum la conscience politique les opinions publiques la société civile nano fuddo hankadi ni nano fuddo findi so neddo halfinama hande galu a woni lamdo a woni ministre a wayondo fof imbe be batti yurnditade awa finde tan bada ko bada no daatan cikkane ben gedel gonngel gel ko njiro tombe ko wido onon journaliste en be on tinoto métier journaliste ala dañal ko pellil tatane yidde lam gari jiddo wonde halu mum hale ene dogay otuji joddi ene fobbene on wona odon métier métier mo bada mi o imbe be fono pori jogana dun hurum ngado on batton ko ko hunde yewde fayit merci a jaram taw kadi jonde wadi do jonde do e der leydi men taw kadi ko palais de congrès wala mbien batirde mawnede taw kadi ko ingénieurs wala mbien be don taw kadi ko halfinabe ko faté won gede taw kadi ko karalagal taw ko karalagal jaadugal e jamano ina wane kambe ko e mabbe be badin don yewtere taw non ko bibbe leydi men wombe wurbe to caggal leydi to be badi do taw non kadi ko lamu ngu e hore mum doftibe taw kadi ardino hono jonde ne ko gardido hono jaagorde leydi men Moulay Wul Mohamed Lakhdaf ina wayna e taw tredi on hore leydi Mohamed Wul Abdul Aziz e wobbe taw kadi ko wombe do e der leydi di taw kadi ina wayna be jewti hen golle kewde hono gal do dedo golle holno poti susnarede hono dedo golle hono poti rewindede de wonno hore leydi o wi ko gollo lawol woni go hono dedo harallebe ina joddo e lamu ngu ngam yewtide mo en de wonno ben ko bibbe leydi di goto mo en fof ina foti susnede hay so ko be goni cangal leydi goto mabbe fof ina foti rokkede fartange mum ina foti rokkede golle mum no hanirni e der leydi di on gardido hono harallebe be kanko e hore makko wi kanko kam ina wayna ngada beñe weltari ina wadi mo ngada beñe no hanirni ina wayna won ko yidi ko halde ko heewi ko non weltari ina bayi hadde mo halde de wonno o wi lamungu e hore mum ina wayna ni heptinibe golle mabbe de wonno ko dum no saabi lamungu ina wada hono de don no golle ben gollotobe to Mauritel ina wayna taw non kadi ko be asan nobe ko faati e boggol taw kadi ko gummotuno gol do e nokshot ya haato to godon wuro nodditengo kuboni ina wayna kambe non e be jogdi tiadele e Mauritel sanne de wonno be bi be jodima gilde be puddinde ma won joni lebbi jeegom wone mabbe bi ma won lebbi nay ina wayna be jobetake saabi dum ina wayna ko be liggine tan e der ladde tula hela ina wayna hay nyamdu mabbe yardu mabbe ina wayna ko kambe banata dum koy mabbe saaji ni be nyalla non saaji be bala non saaji kadi e hore mudum taw kadi be nguri ko faati e ko wete ko gosi dum non be bi dum non fotani wonte hande fotani wonde jango de wono leydi men ko leydi din l'islam hay goto fotani nyamde hakki keddido be bi ko non kambe kam e wodo saha hakke mabbe ko nyama ko dum don saabi be badi seppoji to damal o ben taw kadi ko nokku betedo Mauritel ina wayi be ngari ton gam holitte mette mabbe de wono be bi dum do be goppirta dum non de wonno ko hakke mabbe fodde roketake saketake tetete hakke mabbe o non ina jarani be hunde fof tawde ko be liggintenobe hakke mabbe o ni nyame ina wayna kambe be jabata dum don hande be jabata dum don jango ben fedde wala mbien ben halfinabe ko faati hakke inam ade do e der leydi men Mauritani kambe ko mabbe e gardugol minti wudud ina wayna kanko e hore makko holati o wi ina wayna e leydi men e odo saha lamu ngu ina darani ko faati e habade basal e ko faati habade ko faati e machungagal do e der leydi men dum non o wi kadi peje deno fof sakkidum deno peje fof reeni dum ko hono horejo leydi ni ngam habde ko faati dedo bonandeji dum non o wi kambe ko e mabbe kanko kalfinara ko faati hakki ade e der leydi men di o wi kanko e hore makko o dardo dum e horejo leydi ni kadi e ngu fof be baba habari ko faati hakki inamade de wonno hono dedo golle ko golle kamtorde kala saaji dum non goto fof ina foti hebde fodde mum e hakke mum e der leydi ndi e wiide odon gardido hono fedde hakki inama ade
e kala hitande lamugo ina rokkire ko faati e jeneta ko singit ko non be biyata dum e kala hitande ina rokkire do e der leedi ndi ngollo lawol de do hitande kati won rokkabe dum de wonno jomumen ko dokkirte dum taw ko heptinde darnde mu en sanne so darnde mu en de so ne heptina ko den be babata rokkede dum lo non e ngollo lawol kati won ma won himbe nayo goto ma fof febi ko faati e jenaari ndi kati e susnede e golle mum de warade de wonno woni mabbe ko windiyan kobe woni mabbe ko jaindi yan kobe woni mabbe kadi ko yimi yan kobe e kala sahaji e golle mu en e balle mu en ina ceda ko dum don sabi tigi be dokka hono dido jenaari towni fedde mustaqbil kambe e koye mabbe ko fedde darnide ko faati e bamtare sanne de wonno be bi e odo saha kambe non be jabani ko wadde gomu taw gomu o taw gomo o jeya hen ko rewbe de wonno rewbe be bi darnde mu en fotani yejjitede darnde mu en fotani yebede de wonno karato gorko dari debbo ina foti don darade de wonno be bi ko golle de baynon wala ko jamano addir non wadde non ko dum don sabi e kala saaji kambe ko e mabbe e be cius hono wandirabe mabbe rewbe be ko dum don sabi e be jidi wadde ko gom taw gomo o ko darnde rewbe tan hollirte hen ko darnde rewbe e faayida gal mu en e jubbute mu en sanne taw kadi de non fedde ina wayna gomu ngudon mabbe darono ko heewi taw don ko faati e jangomen hanki men e jangomen de wonno hanki men o won ko benni hen ko heewi jango oni ko ma heblane de wonno gele de foko ma keblane kala ko heblana ka yarata ko ciagal windi yankobe witti yankobe leydi men kambe ne ko e mabbe be badi jonde mabbe taw kadi jonde de ko laptunde sanne de wonno be bi kambe ne ko e mabbe ko e leydi be jeya kadi be bi woni himbe hewbe ina keptini darde mabbe de wonno leydi Mauritania gendi Mauritania ko gendi andube wiyete kadi ko gendi windi yankobe ko gila dawa dawi dum non ko dum sabi kambe be bi be bawata wuppude jangde de ciagal be goppata kadi ko windate ko ciagal de wonno gandal reeni dum ko bindo so gandal wodani bindol yahta wadde non ko gere de fof ko ma jada ko ma badda jungo e fanu ko dum don sabi ina wayna be kollira hono golle mabbe sanne kew kewe 2013 hopital Suwaisara ina wayna ko safrirde boyne do e der leydi men kambe ne e ko e mabbe be badi hono nyalawmaji taw kadi ko jewde ko faati e darnde suudum ndudon safrorde wala mbien hopital o gila sosa haado joni de wonno woni himbe hewbe ina danya ton jam ko dum don sabi kambe ne be bi hono hopital mo Suwaisara be babata dum yejjidde sanne de wonno ko hunde fonde rewindede golle mum e balle mum no handirni de wonno be bi hopital o ina jeya hopital uji ididi wadere do e der la morgo Nokshot e ngodon heblo de wonno so be jehinene ala ko be kebata ton dum don non ko dum don sabi kambe be bi be bawata jeede ngodon no heblo ha joni ko e kabruji di ngonen ina wayna ben taw kadi ko yeyobe beddaji e der lamor go go ten non wala ben hikko marseji di wala hikko jereji di ina wayna kambe ko e mabbe e odo saha kala sahaji be njaha be gullito to bangge lamango wala jagorgal kal finangal ko faati e golle e widebe yo ben ballube e nokkuji do be jeyde wono lamango wala mbien dadibe be ko itabe kala sahaji e golle mabbe dum do be bi kambe ne ko bibbe leedi di ina wayna ko kambe ngurnata suka mabbe ko kambe ngurnata jigna mabbe be jidi ko yo lamango rokkube do be jodi do be jeyi tawi non wona ciagal Nokshot de wono be bi e kala sahaji lamango ina sappo ina wiya wadani be won nokkuji taw non nokkuji di so be goni ton haydara be jeyeta be jidi be bi be jidi ko yeyde e der lamor go ngombe la mabbe baw danji kilnyanebe be be jeyi ben taw kadi ko pharmacien ji de wonno e kala sahaji kambe e be bada seppoji ngam hollitu ko faate mette mabbe de wonno hewbe mabbe ko mbadi hofgo jungo liggotako ko dum non sabi ina wayna lamugo e hore mum wadino kawgel ko faate yawde mabbe tato dum non kambe be bi ko be jabata dum kambe mabbe gon sappo e jeetato ko kambe fof barante kawgel be no hanifni ko non lamugo ina wayna hollani be hen ko faati e yande dum non ko dum non sabi kambe be bi be jabata dum non hande be bata dum don jango de wonobe bi lamungu e hore mum wala mbien jagorgal kal finangal ko faate cellal leedi men ina soxlibe ko non e odo saha kam ina wayna ko maski hono golle mabbe ko dum don sabi be bi kambe ne be jabata dum don
ina wayna won wiobe murtode ina heewi nafore kono kadi ina wayna e odo saha ko fuddi gondude sanne de wono ben wittiyan koobe ko faati e nyamanteri e wontude e jagorgal kalfinangal ko faati e ndema ina wayna be mbadi hono ko faati e nyalawmaaji mum de wono be bi ko be yewtobe hen sanne de wono be bi hono de non golle ngal don ko faati e murtode ina wayna won ko safrata ko heewi won rafiji kewdi na safra wadde non tawde ina safra be bi ko gelede ko ma ndewide jubbine pende no hanirta den no dirtebe salafistuji ina wayna sokabe do e der leydi men koreje mabbe e sehlabe mabbe badi to bangi seppoje de wono be bi wone mabbe hewbe ina wayna ko nyaawano ha nyaawore mu en gasi ko tajalono ko yo lelo e der kaso gasi halabe cer ko non ha joni e ben ton keddi wone mabbe cellani wone mabbe gede mu en fof ina disi jibaade sanne ko dum non be bi kambene yo beedon fof yo mbaade fere ngoppitende wono kambe de e dedo balle odon gandi ina wayna biddo leydi senegal naccu goto bashiru sidibe kanyume hore mum ko ko tajalono ha gasi ina wayna e ina wayna kanko e hore makko ina wayna o woni ton ha warafa ha musi ha nawa hopital kono kankam o woppitama ko dum no sabi hono heddi be ko reji mo enne kanyume ne koy mo en bari seppoji de ba wiiti yo be do mbar fere ngoppitende wonno ina wayna hewbe mabbe cellani Ahmed Mahmoud Bul Ismail ko biddo leydi men taw non o wuri koto Imarat wala mbien Abu Dhabi ina wayna kanko non o yaltini karallagal kessal o fendi auto tawi auto ya halta auto nawata dum ko faati e ndiyam e ko faati e hendu dum non ina teska ko ngollo lawol woni lawol go ko biddo leydi men ina wada hono ngol do lawol ko faati e fendu hono ngal do karallagal kessal wala mbien hono ko faati e werla dum non eden nyaagono bo tan Allah yo wada mbo burale bamtare min jetti mon no fewi ne jagodon ayawo murabitu min gartana mon e gardindi Kumpital ngardindi Kumpital ko ni sifri jonde ina wayna jonde jagorde leydi men ben jodima nyande talata bennudo taw non ko mayirde hitande 2013 ina wayna be buri halde hen ko faati e halde ko faati e bilje poddo gollale do e 2014 taw non ma won temedde nay milliard e ko fawi landa tawasul to wuro jigeni to ina wayna kambe koy mabbe yime mabbe gombe ton ko mbadi seppoji ngam hollirde mette mu en to e fedde halfinabe ko faati e lawdinde woteji noddirtende seni wombe ton be de wonno be bi won jodorde wotere ko landa mabbe o fonno jeyde ina wayna totta dum ko landa lamgu landa IPR ben taw kadi ko gollotobe e societe biyetelo Tazias taw ko be jippinaabe golle mabbe kambe non be mbadi seppoji taw ko hato damal galle hore lendi e wiide yo hore lendi yo wallube artirabe e ko to bangi golle mabbe de wono pular wi ne namnoto cinji mum ko cinchowudum kip lady men murabitun fettobe fugo koygel de wono don gandi ko be yabe to Afrique bangi wargo ko dum don sabi hono tele Mauritanie wadi hen hono ko ballal mum mangal ina wayna uditini wi kala cokludo ko faati e ballal yo addu wado ko wallibe horeji lindi e hore mum ina wayno hirjini hono gendiyankobe horeji lindi mum horeji lindi kanyume hore mum memtima jayba mum wadi hen ballal e societe sinim e gede e societe ji kewdo e ler leydi men ha e himbe heribe odon bawi jewde Kumpital e murabitun.tv tawi non ina wayne min jetti mon ne fewi ne jagudon ayawo murabitun jamton jam gay jamdo hakkudo yo Allah wada men jam.